Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko aljuma hawra e balɗe 17 e lewru morso hitande ujunaji 2026 ruɓindo mon jayndeji arti gam tongande on kodi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e dinguire men. E nder jayde critique de omo ganduɗa kam heni lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi'i Macky Sall de bisimilla ma e lesdi Sénégal ha taki jayde windi ko le président Diomaye Faye à l'ex-président Macky Sall, soyez le bienvenu. Non tigi jaynde windir dum jaynde bisdi hen le chef de l'État Diomaye Faye va dérouler le tapis rouge à Macky Sall o mo ganduɗa de kam woni Diomaye Faye de ma bismo bisimilla mawɗo mo ganduɗa de kam mo tigi tigi ruptata o mo ganduɗa ka woni Macky Sall gonɗo horejo lesdi Sénégal ha taki non jaynde critique wi ko forte mobilisation pour l'accueil du candidat à l'ONU ina wayno de e gargol Macky Sall e nder Sénégal de ma yimɓe hewɓe jaha ɓe jaɓɓoyo ɗum e sinon ɓe bismo ɗum kam on mo ganduɗa hande hombo foɗodire jappere goomu gendiji woni organisation des nations unies non tigui jayde le critique windir ɗum e ɗerewol mum addanol jayde las tigui hen ko caggal duuɓi ɗiɗi de Macky Sall immi e hoore lesdi Sénégal de ina wayno amboni arta e nder Sénégal e sinon gartugol Macky Sall de hande rewri ko e damgal mawgal sabo gartugol mawgol waɗi e nder lesdi ndi ɗi ganduɗa de hen jibina e sinon kamdi tigui heydino ha taki jayde las windi ko Macky Sall un retour gagnant au Sénégal ina wayno de Macky Sall de gartugol mum e Sénégal rewani e porte e sinon artani hombo ñengto kam de ñalawma ellew arti e sinon ma yah toon to ganduɗa kam ɗo woni galle lamorgo lesdi Sénégal kam tigui bismete toon o bismotoɗo ɗum ko hoorejo lesdi Sénégal hande woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wiide jayde las jayde yor kam mettini gartugol Macky Sall e nder Sénégal tawa noon tigui hombo fotta e omo ganduɗa kam woni hoorejo lesdi Sénégal ha taki jayde yor windi ko la trahison de la mémoire les familles des martyrs accuse Diomaye de renier le pacte de 2024 hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni jitnaɓe ɓe ganduɗa kamen kawruno e laƴal e dille politique hitande ujunaje 2024 de hina wayno tigui jayde yor wi ko gartugol Macky Sall de hina wayno kongol ƴattotongol ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe hawruɓe e laƴal e nder dille politique is noon ɗum foof noon jayde yor wi ko omo ganduɗa kam woni Diomaye Faye de kam firti aadi o mo ganduɗa de mbo ƴettanoma hitande ujunaje 2024 ɗum tigui jayde de windi ko Diomaye renie le pacte de 2024 e wiide jayde yor jayde le parlement kam windi ko dette Sénégal au pays des champions du crédit hina wayno de Sénégal de ko lesdi ndi ganduɗa de tigui indi wowi ñamande e sinon indi suusi ñamande e wiide jayde le parlement ataki jayde de ɓesdi hen il y a deux crises distinctes au Sénégal celle des finances publiques et celle des Sénégalais jayde de wi ko de hina waɗi caɗele mawɗe ɗe ganduɗa de heɗe teska e nder Sénégal tawa noon woto hen e caɗele de yowati ko e koppareje e dañal e kisal e ngalude e sinon woɗɓeɓe kam ko caɗele yimɓe Sénégal jayde de siwtiniri noon e hitande ujunaje 2024 de hina wayno Sénégal joguinoma ñamande mawde nde ganduɗa de hen koppareje kewɗe ɗum wonɗo hawrita e nden ɗon ñamande nde ganduɗa de Sénégal hombole ñamdino e nden ɗon hitande hina wayno noon jayde de yiiɗe windu ko omo ganduɗa ka woni Abdoulaye Wade dañino ñamande mum omo ganduɗa ka woni Abdou Diouf kam ne dañino ñamande mum e sinon Macky Sall ne dañino ñamande mum wayde wayno ko ñamande ɓooyi e nder Sénégal e wiide jayde le parlement jayde le soleil kam arti ko e batu jagorɓe badnoɗo toon to wuuro lamorgo lesdi Sénégal woni conseil des ministres mo ganduɗa de hanki tigui mbo waɗano toon to palais de la République ha taki jayde le soleil windi ko manquement dans la gouvernance des autorités administratives et indépendantes et des entités du secteur parapublic le président mobilise les corps de contrôle hina wayno de kam omne ganduɗa kam heyni hande lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ɓe liggotoɓe e yurnade e tefde koppareje e ko way noon de hina wayno yamiri ɗumen e ngal ɗon pottital woni on ɗon batu jagorɓe lesdi Sénégal de yoɓe gabbo e guure liggorteɗe e siɓe jurno tigui koppareje ɗe gonɗe e nder ɗen ɗon guure hono ɗe jogora hono ɗe natna e si noon ko waɗa ko hen ɗum noon woni ɓe ganduɗa kamen jogui corps de contrôle woni cour des comptes en e ko yowti e ɗum ɗon de ɗin ɗon galleji de maɓe paɗɗo paɗe mumen ɓe naata e nder galleji liggorteɗi ɗi de gam tefde tigui hoɗo koppareje ɗe gonɗe e nder ɗin ɗon galleji mbaɗa e si noon hono ɗi mbaɗata mbar ɗi ñamaka mbar neɗɗo waɗani ɗi e nder jiifo mum woppi ɓiɓɓe Sénégal
non tigi jayna de windir dum e nder derewol mum adunol jayde l'observateur wi ko e on don batu jagorbe lesdi Sénégal woni conseil des ministres badanodo ton to wuro lamorgo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye tintini noko ƴetti buwirdi di e si ƴetti pittirdi di ha taki riwi hewbe be ganduɗa de hebe keydino galleji liggorteɗi e nder Sénégal tawa non hebe ɓadi tigi o ganduɗa ka woni Ousmane Sonko ha taki jayde l'observateur windi ko vaste mouvement à la tête des directions générales Diomaye taille dans le puzzle de Pastef ha taki jayde l'observateur bisdi hen ko Waly Diouf Bodian la prophétie sur Macky Sall et la cruelle ironie du destin hina wayno de o ganduɗa ka woni Waly Diouf Bodian keyninoɗo port autonome mo Dakaru tawa non kam ɗum woni bowal laaɗe ndiyam de kam on Waly Diouf Bodian de riwama jayde bisdi hen le président écarte plusieurs proches de Sonko hina wayno de ɓurɓe ɓe ɓado Sonko de Bassirou Diomaye Diakhar Faye riwi ɗumen baɗo hen Babou Amadou Ba gonɗoɗo 3FPT Diomaye Faye riwi ɗum baɗo hen Soukey Diop Diomaye Faye riwi ɗum Lamine Baralo gonɗoɗo ONFP Diomaye Faye riwi ɗum omo ganduɗa noon homo jooɗi e joɗorde nde ganduɗa sare naki ma riwe jayde wi ko Dahirou Thiam non tigui jayde windir ɗum e ɗerewol mum adanol jayde l'éveil kam artiko e ɗe golle mantiniɗe mawɗe moƴƴe ɗe ganduɗa de o biyeteɗo Bougar Diouf waɗiɗe tawa noon homboɗe abbini e sukaɓe janggoɓe e nder duuɗe mawɗe tawa noon heɓe gimmi toon to Nguéniène ha taki jayde l'éveil windi ko soutien aux étudiants ressortissants de Nguéniène Bougar Diouf améliore leurs conditions de vie à Dakar hina wayno de ko tolnoto e capanɗe nayo e ɗiɗo e ɓen ɗon janggoɓe e duɗal mawgal gongal Dakaru biyetegal Cheikh Anta Diop de Bougar Diouf walli ɗumen e hoɗorde e si noon e goɗɗum ko ganduɗa de hina ɗumen taka dañ gurdam moƴƴam e si noon wawde jooɗo ɓe jangga jangre moƴƴere non tigui jayde windir ɗum 42 étudiants bénéficiaires hina wayno de e ɓen ɗon capanɗe nayo e ɗiɗo ɓe ganduɗa de kamen tigui Bougar Diouf walli tawa noon heɓe gimmi toon to Nguéniène de wayino ko hanti ma ɓe mbawa huccite jangde mumen tawa noon hina woni ko hani e ko feewi e wiide jayde l'éveil jayde la libération kam wi ko police Parcelles Assainies de woni dadiɓe wonɓe toon to Parcelles Assainies de ɓe jani e dow ɓe ganduɗa de koɓe fedde ɓe mbaɗno tawa noon ko heɓe jilla e gorkati debati en walla gora débat en saabu ɗiɗo e moyen tawa noon heɓe ndesediri walla noon heɓe gonduɗo de kamen tigui tawa heɓe goni e nder galle e si noon e nder suudu tawa heɓe mbaɗi ɓalli ɓoli noon tigui jayne de windiri ɗum la police des Parcelles Assainies frappe au cœur d'un nouveau réseau de présumés homosexuels. 2 couples parmi les 9 interpellés surpris tout nus ina wayno de e ɓen ɗon jeenayoɓe ganduɗa de kamen tigui mbaɗatno ɗen ɗon baɗe bonɗe de ko ɗiɗoɓe de tawa tigui heɓe mbaɗi ɓalli ɓoli noon tigui jayne de windiri ɗum comment l'arrestation à Keur Mbaye Fall de Lamine Cissé 20 ans qui proposait des ébats à son dénonciateur B Ndiaye a conduit à une vague d'arrestation jusqu'à Mboro hina wayno de omo ganduɗa ka woni Lamine Cissé tawa duuɓi mum hiɗi tolno e nogas de kam tigui nanga toon to Keur Mbaye Fall tawa noon omo sukkuno e kurko gorko biyeteɗo B Ndiaye yoɓe lelot on kurko gorko de tigui kam waddidiri ɗum ha taki waɗi hewɓe nangaɓe ha tengti e toon to Mboro de kamenne woodi woɗɓe nangaɓe toon e wiide jayde la libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde le record windi ko sortie fracassante menace de sanction Pape Gueye devrait s'en sortir indemne hina wayno de caggal de yalti waɗi konngol ngol ganduɗa de hombo ngol abbini e goomu joguiɗo fukko kosguel ɗo e nder Sénégal woni fédération sénégalaise de football o biyeteɗo Pape Gueye de tawa noon ko mbarodi jillandi équipe Sénégal de hina wawi haydara ko tawata ɗum hen saabu haydara koɓe mbawa waɗi ɗum haydara koɓe mbawi tek e dow mum tawa noon ko liɓanɗe noon tigui jayde le record addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol tawa noon hombo holliri tigui natal omo ganduɗa ka woni Pape Gueye e ɗerewol mum adanol bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e ko min gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o